copine an jona ci kam de eywa xawi non copine ma accaani ma de wonane daw mun haydara non mi jaggu seeda rek mais wonani hayda finalement de on a imam o haalde ceerno Mody ah bon eyi o jaɓi min ngara galle to mais ko poɗo condition makko majjani konko maɗen ko baɗi compliqué ɓuri o jaɓi min gona toon mais wi il faut minen jogonto hoore amen ñamdamen yardamen fof minen jogonto koye amen instant oɗo kaali tan pammi pour min gara min jaha galle to mi rangi bagage am fof ah bon an moom kawma o gilo foti wallude mon ɓooyi sa ndaxte o omo andi kaalido to wonde won koye situation ko dañi probléme ndax liggéey mabɓe o joni may loolu contrat ji mabɓe fof ko waɗa annulé o foti wallude mon ɓooyi wawi o walla mon kadi ha para omo tagi hen condition ngaji wi so ngari goto fo yo jogo hoore mum minen kay l' essentiel yemin dañ ton to min cuuri min kam najjude min gay baba wat hoore ma neɗɗo wayi wale sanzi wallahi allani seeɗi ɗo huɓere gaccino yo guelara wayre nde huɓere way mi fiinero kedi mi fiinero machallah mo wuuri eyyi ko dow fayi amin ya rabbi amin ya rabbi wa noon bas armi ha aɗa metti haqqille an aɗa wawi wiide ñande nada Dakar fof majja sofoto Ah. sofoto Ah. min mi daani eyyi mbimomi bo marisé eyyi pinmi tawi ko poste caroy a postare telinma poste caroy wona soforo wonde ke ma woni wona soforo wonde he sukko holon o baɗam baba wonɗo baba eyyi baba wonɗo allani seeɗi mi heptinani a fayidi fayidi mi mawni eyyi nawmo Mody eyyi bisimilla yettoyo nder kawma mamadou reftanma ñalel ah o wi ngel ko Mody tan jeeyi ndesan allah ne To. seedi eyyi o wi Mody mbimi woni ko a jarama bisimilla poftoyɗa bisimilla poftoɗa Ono wi, bisimilla eyyi nawmo ɗen ka korɗo de ah ala o wayata ni wonani korka a hoorani eyyi allah wi sa woni wayra eyyi a fotani hoore eyyi noon allah wi wonani wi noon mbaɗa wiyanno korka 3 mois haɗa ɗum natti wonde 3 mois mbaɗa woyanno baybas mbaɗa woyanno baba baybas ari ganda kamɓe dal pour kamɓe ara tan gara tan e dow neɗɗo mbaɗa ho a waynata ko watta haydara an dal sona aranam ɗum tan dañmi e baybas noon min siti ko wonirno sehilam min siti ɗum tewmoni o wiyo hoorani ɗo il faut mi fewjano ɗum han kaalido en koɓe aroɓe wonde e baba kaalido e joom suudu makko kanko aro fawto e dow aɗa andi ɗum wonti lor neɗɗo noon a walla a rewata e wallude yimɓe tan ha lora hoorema min natta nder bo mbaɗa yewtamo wonni mi yalta min kam najjude mais parde sam yettimi toon so allah jaɓi mam nelde adresse o hi to mbeɗa andi toon ha kala ceenu mum e wadde moƴƴi ala probléme min moom inchallah sa yi tan mom artoon inchallah mam kadi ala probléme so allah jaɓi wawi copine mbaɗanma conseillé de kaaliɗo moom to mbawnoɗa jaggudem fof ɓeydo jagguɗo on inchallah nda kaali ne yinmaɗe kadi ko ɓuuri kam hen welde fof kam o dañi situation a oppanimo jaggu hen no fewi mbasa change ude hay lawol goto ɗum ɗo moom ene hepto neɗɗo fof o situation mo heeɓi ɗo ene hepto neɗɗo fof julɗo fof ene hepto ɗum par ce que contrat ji moom may lolo joni noon sa yi toon ballamo no fewi muñanamo joɗɗa e dewgal ma jagguira comme no foti wade ni ko heddi ko fof c'est sans importance dépense o kadi ko dañño fof ƴetton son kirtaki ko onon ɗiɗo hay goto andantamon son gottaki hay goto andantamon kono ko mbaɗa wadde fof moom ɓeydu ko doole maɗe ballamo no fewi min moom ko ɗum rek mbaɗanmami conseillé sa ɗum ɗon joɗimi kam moom sa lelima ɗano par ce que min arani ko kaalid tan jimmi Ah. ndax debbo mum so yiiɗi gorko kala to dojji ɗum ɗon jooɗoto billahi ne woodi a faami donc min kaalide mi yiyata hunde muusa jamais mi dogo mi wiyamata hepti galle baba mi jooɗo ɗum watta ɗum to yo banggue rek sa lelima ɗano min muñantamo inchallah ha no way fof so allah jaɓi ɓayda wi noon moom ɓernam nde deeƴi inchallah ko heddi ko noon ha jottoɗa rek ala probléme mi arton inchallah inchallah yimɓe mbaɗa hen ɗum fade so allah jaɓi inchallah ok
eri ton koy a fotana cubbal mari jonjono muy do en ko garnoɗo bar ko jam jam kay ƴewno kam rek an pam mini dari yemi fi woni bagasuji fof pour jeeha dal jeeno on iri dow on cammi less joni forcé tan ma on mbat le tout hanna on kam to ganduɗa min mi yiɗa toon yaade mboɗo yitma mboɗo hirsuma mais min vraiment ɓuranani kam dal yaade galle ceerno muɗi en mboɗo wonoya toon barande ɓuranani ma mais kam toon kam min ko dañani fof kam min dañi suturu men kam ɓuuri luuɗu men o ñin fof ko ari ana tampi hen mimi tampi mimi fini hemnatendu ko penami jehen keɓen heede kawma joroɗen ko boni boni ko fof min cuuro kam on banggue ham duka dal min nene mami ya kono ma condition on fawo wona mi yeehi tan omo waɗa kam ko wela par ce que ko kawam non non mi jaɓata ɗum o waɗa kam considéré comme baajiraɗo normal so wona ɗum mboɗo wawi umma toon mi arta ɗo e suudam mi suuroɗo anduga ala mbawi wiɗem kawma kalno way waade ko kawma tan wonata so wima hunde sa andi a wawa wasa jabade ɗo cupaɗe ma jaaha haw daƴa garta mi ɗum tan ñagormami a faami arime jaaha nan fuɗɗo hirde kasi mami ya tawɗa haali oustage nanni hen ɗemgal mum wiyami ya ñaguima kam mami ya kono kawam kam o rokkata kam jaam walla mina makko e galle he welata kawma muñan ɗum rek annenne c'est bon jehen ala probléme jehen